en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela waɗande wela waɗaɗo wela taw waɗiri kono welira kisal ñibgal e yurmede yanje yo gon henulaɗo ɓurɗo winde jotto kala dewɗo moƴƴere ha ñalgu padagu ngu wona kayto bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe hiɗiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yeroyaɓe on kofnama kofli pulfuli kofli guiɗgol kofli jokkere enɗam gueno moƴo o newnani en hande ñallal sappo lewru siilo hitande ujune ɗiɗi e nogasi goo artude e yewtere men gosoraɗo serata e lawol nde waɗante en laamtoro Sall Abdoul Toksel mo dulumaji dembe Alhaji Ali Ba moɗal he e jeejengo takko wuro e min giɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeroya musidɓe tedduɓe konngol ngol ɗo forto ɗo hande ko he Agnam Pante e nder gendi walo fenno titode yewtere men hande wiyete ko kanko ana jogani en kabirde ɗe Aissata Diallo debbo gendi fuddi bela haalirde Agnam mo luksebe gorgole balle walalde ngoga sengo ko giɗo men Aminata Siré Basumil Bandu Boolo mo seeno paalile Agnam yeroya musidɓe tedduɓe hande noon natirɗen koye sengo ayawo ngam ittande gueɗal tufne men YouTube Yeroyaɓe TV ngam ittande gueɗal so tawi nofru ene jogii gueɗal ngal foti hebde e haalande yitere kadi ene yiɗi hebde gueɗal e yiyande wadde noon wonande bandiraɓe lamdotoɓe en saaha jiyannatal binda ɓarkeji beele ko an woni o baɗowo yewtere nde walla ganduɗomo wiya beele ko an mo gandunomi o walla jomum heɓa yewtere nde tawa tellini ɗum ko wayno ceerno Lamtoro Sall walla Alhaji Ali Ba wiya mi heeɓi ga yewtere nde ne wondi e tongode kono noon mi anda beele ko joom ndeɗo tongode woni baɗɗo ndeɗo yewtere wadde noon ndar tongode yaltude ɗon nde ko ndetigi woni tongode meɗen ha jeyɗen ti koye waɗoɓe yewtere ɓe woni sa laari holko woni ɗon ɓolum jeeɗiɗi jeegom e tati nayi e nayi ɗiɗi e tati jeeɗiɗi e jeenayi woni 07 63 44 23 79 jaafuɗon mi lohaare nde musidɓam tedduɓe mbiɗen titode men wiyete ko kanko holno nduɗo wowlaadu wawata teskorede e nder rendo men kadi hande kam ko ayawo ma ɓeydo labtande en holno gollortoɗen e nder gosoraɗo serta e lawdi yewtere nde wona windatende windaka taw ko gonga kono ngam teskade yoga e ko yiɗa yaltinede feññinede e defte aɗen jogui caɗele defte nde wannoon jeere men wonno way kono so tawi en mbi en bindu tan moften ko gonga de ene heewi wiyeede binde wasata arɓe jaltina moƴƴina pewna cara kono kadi ko holnden haadi ha ɓuuɓa woɗɗani keyɗuɗo kala no miijoriɗen tan kaalen
no mbiranno den binden ma woda aroybe jaltina ni wadde kaalen wasata woda aroybe binda sen dañi binden so goddo dañi walla en windude e der yonta men so dum ala so haalama naati e karalle aduna yankeje de wasata ma mende naftora non ko daanide artas wadde titone men hande biiden ko kanko wowlandu ko holno teskorte e der demgal men ko ana heewi arde tengtinde yeru wiye ɗum ko kaari oɗo wiya aha o ko kaari o ko kaari ko o ari ko tengtinde yeru jomum wima Samba an waɗi ni wiya aha ko min waɗi ni en saha kadi ɓeydo hen ko min tigi waɗi ni tigi o kadi ara kadi tengtinde jeeɗi noon konngol kanko holno famroto Pulaar jogii ko inde nde ganduɗa tawane wawi firlitede firlitugol ngol yeru ne waɗi hen ko teelal an biyetenoɗo Demba o so aɗa haala a wiyata hoore ma ni mbaɗa mbiya Demba a lomtinat inde nde holno mbatta biyata ɗon ko min ay mo kucciɗɗa biyeteɗo Kumba o mbiyatamo ko an joni noon goɗɗo mo wona min wona an o mbiyata ɗum ko kanko somo tawano mbiya min an o joni noon o tawaka ko goɗɗuɗo wadde min an kanko yo ay ɗo ko tata ɓoytelde ɗo ko tataw e inde tataɓere nde ɓe mbaadi teelal joni noon sa naati to bange keewal mbiya minen woni min kaalowo o an mo kaldanmi o a ala hen ko min kaalowo o e woɗɓe wonduɓe am wima minen so tawi mi yiɗi nandude mo kaldatmi o mi wiya enen ay ɗo ko min kaalowo o an mo kaldanmi o e woɗɓe wonduɓe meɗen ɓe woni enen kono noon ene woodi dental gongal keewal ɗon mbiyata ko kamɓe ay sa wi kamɓe an kaalowo o a ala hen mo kaldata o ala hen kalata ko dental gongal ngal ganduɗa an a jeyaka hen mo kaldata o jeyaka hen wadde kamɓe sa ƴeewi joni noon ɗum feccirani min an kanko minen enen onon kamɓe ay onon nana hen onon kadi nana hen so wi onon ko ɗum keewal mo kaldata o e woɓɓe an kaalowo o ala hen min ko an goto an komo kaldata o kam tan kanko an ala hen mo kaldata o ala hen ko goɗɗo minen ko an e woɗɓe mo kaldata o jeyaka hen onon komo kaldata o e woɗɓe an kaalowo o a jeyaka hen enen ko an kaalowo o emo kaldata o e woɗɓe kamɓe ko ɓeya wonɓe to
ana ala hen mo kaldata o ala hen kono ko be hewbe ay do wadde so wi'ama kanko ko tatabo e telde ko tolno tatabo e baadi telal min woni goo an woni dide kanko woni tati joni noon elle won namdotoɗo ko lamdotoɗo an yewtere gosorade serta e lawde nde kam won mo jiimi ɗo ana yalti ene waɗa yewtere gosorade serta e lawde e sengo ayawo ko o woni e katanti leñol goɗɗo jaabomo wiyamo aha ko kanko jenna jaabotonoɗo o biyo ko kanko o ay ko on jeedeɗo titore holko saabi jiɗen wadde leppi baadi ni saha e baadi ayaw nde wannon goram heewi ɗo yimɓe nanodiri jiɗodiri tawa jiyodirani heewi ɗo yimɓe jiyodiri koddi tawi jaggodirani heewi ɗo yimɓe jiyodiri koddi ndendi golle kono tawa ɓerɗe ɗe wonno mbaadi wadde beltortoɗo nanalla o gueɗal makko ara to banggue haalande beltortoɗo yiyande o gueɗal makko ara to banggue yiyande musidɓe tedduɓe ɗemgal men pular en kaalino ko ɓooyi mbiɗen pular ko ɗemgal dimal pular ko ɗemgal dimal ala ɗemgal noon ngal rimɗani ɗemgal ngal rimɗani wodani kono neɗɗo haalata koko andi neɗɗo haalata koko mum hande sen ƴeewi ɗemgal mbawgal tawede e leyɗele kewɗe hande kam wiide ni pular woni koye leyɗe nangam ma taw woni koye ƴeŋde sabu hande so neɗɗo hulani tan yo wi pular ko en tawe e windere ete gandal yotti ni yimɓe hande wawde teskade woni gueɗe ndeke ene wona so mi rokki yeru min kaloɗo hitade hedde ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi goo ɓoyen ene gasna wonɓe ɓoyri nde coodmi ñigal ordinateur mi anda hay ɓoggol ngol ƴettata nanna ɗum e ɓalal mi anda ɓoggol ngol pooɗata ceŋa ɗum e ñigal ngal mi anda tappirde nde no lelnirte mi anda ɗo fawete mi anda ɗo ɓoɗɗete mi anda ɗo huɓɓore men dar ñifa capanɗe jeenayyi goo e nden on saha tawi mbiɗo ummi leydi men mbiɗo jangi toon banggue diine ha hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi ɓaarmi sariya fodde tan no wowiri ni hay so ɓaaral tan fundi funere kono kam ɓaarmi sariya e ɗin sangaji so tawi a jangi ha a ɓaari sariya walla a ɓaari qur'ana walla ko nandi hen aɗa wawi wiyede ka janguɗo so ɓooyi ne wawi mbiyeɗa ka ceew gon tolno naatirimi leydi farate hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom hitande fawi hen naatimi e yidde famde ɗeɗo karalle kollami ngal ɗo kutorgal tawi hay ƴettude ɓoggol seŋa e ɓalal walla huɓɓude e ñifde mi wawa hayno gande baati haɗani noon no mbiɗen ni ene wona neɗɗo woni hen
ha waawi humtude hen haaju mum ha ɗum jibini e haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe waɗa ngam teskade oto jooɗoto aɗa wiya alɗuɓe ɓe ma ngara laamɓe ɓe ma ngara anduɓe ɓe ma ngara jejjita hatanteɓe galo so wonani katante gollata nafata leƴol gando so wonani katante nafata leƴol laamɗo so wonani katante nafata leƴol laamɗo kam ni fotani wonde nafowo leñol laamɗo foti wonde ko nafowo leydi so leydi nafama noon leñol nana nder hen kono laamɗo fotani suɓade leñol gotol foti kongol makko foti kongol goɗɗo o ittana ɗum gueɗal o totta ɗum gueɗal o fawa ɗum e dow leƴƴi keddiɗi ɗum wona laamu potal eɗen mbiya alɗuɓe men anduɓe men laamɓe men min mbimi ɓeyde hen hatanteɓe men kono laamɓe men ɓe alay sago ɓe paama enenne kadi paamanen ɓe laamɗo ko ɓesɗo puniɗo noon ajjoto waɗi foti ko so tawi leñol ngol won gueɗal ngal jogii woɗɓe ne ngaranno ene mbara gueɗal ngal ene bonna ene kaɗa an a ari kala ɗo ganduɗa ɗo ko fodde kono ne haɗete no yurno ɗum jaltina gonga pawa golla o wona walli leñol kono wona ittude leñol ne fawa ɗum e dow leƴƴi goɗɗi ɗum so waɗi janggo so goɗɗo ari kam ne fooɗa ngola leñol fawa e ɗi ɓaawo janggo so goɗɗo ari itta kañum no ngola fawa e ɗi ga wonata tan ko leydi ndi kala laamiɗo tan suɓoɓe wela fawa e dow heddiɓe ɓe wonata deeƴe ɗe wonata ɓamtade woni laamɗo moƴƴo ko pondowo ɓesgu mum ate noon mbiɗen bete en padate alduɓe walla en padate laamɓe walla en padate anduɓe walla en padate hatanteɓe seeɗa jogiɗa ka a waɗat ɗum ha ɗo bawɗe maɗe kaaɗi ɗo mbiya ngare balle kam kono wona ya jooɗ tan mbiya ngare gadde laamɓe ɓe alɗuɓe ɓe e anduɓe ɓe jogorani rendinde ko mumen ko gaddana gendiyankoɓe ala wona noon en darot mbaɗen ko mbawɗen ko goɗɗo adda ko mum so renti wona hunde ko ɗum saabi naatɗen to banggue gande kesse seereɓe men ne keewi ɗum wata men mbaɗen yewtere ha wawi yettade hande mbawɗen jogade haalirde men eɗen ballodira e ɓesgu leñol ngol mbawɗen uddidde yewtere men eɗen golla tawa en jaltani e nder gollordu men haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam ɓe yoroya goto waɗa noon so ɗimmi ɗiɗo ɓuura yajje so timmi tato ɓuura yajje so timmi nayo ɓuura yajje wadde jokkodiral ngal e gollodiral ngal ko nafoore yawa hande to sengo karallagal Abbas Malal Abbas nana to Fuuta na golla Asa Diallo debbo ngendi nana Amérique ene golla Lamtoro Sala Abdoul Toksil nana Espagne ene golla enen eɗen ɗo eɗen mbaɗa hen ko mbawɗen jomiraɗo rokki ha heewi heddi ko jaggen ha tiiɗa beele pandinen wadde musidɓe tedduɓe hande kam mataw ko memaɗa tan ɓurno wonde gartam ɗam tan ko ha wiyannoɓe ne jiiɗi humpitade e holi neɗɗo o e gueɗe bayɗe hono noon ɗum noon babaɓe yette ba en onon e ɓiɓɓe ba mo caltaltiri ndi ewa kasanti leñol ko kanko wona on yiɗo mbawi yoddide ɗum wona hinere Amadou Biral Bal wona Samba Coyilde ɗum noon musidɓe tedduɓe ko ɗo tan kaddeten ha sahaji kadi goɗɗi garoji
gueɗe jarama won jarama ko guiɗo mon Ibrahima Oumar Kane kasante leñol mo Agnam Yarayaɓe en kofni widdere nde foof e mbali kubtidi yo gueɗe Aïnou Rena on jarama